Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe sehilaɓe ko salminde e juurade. Eɗen ngara e nafilaji men jamma hande. Ngal ɗo alluwal ko wonande yiiɓe jamma hande ɓe woni dañoɓe gooɓe ɓe jii ngal ɗo alluwal nani baɗanda ni yen jiyangal ne winda hen jamma goo holko saabi waɗa jamma goo nde wonno ko hande jiiɗon lewru ndu wadde son nafli jamma hande nyalawma jango o mbiyeton goo moɗon nde wonno ko ma timmina nyalawma o nde mbiya goo wadde jamma o jeyaka e korka he jamma o ko naafila mbiyeɗa ya waɗe hen sa fini pinda farilla o kono naafila noon hattama horde sa naafili ka korowo sa naafilani ka korowo wadde ganda korka ka ko farilla e ma debbo e gorko poti hen sona noon joom gantu woli mammi hen jamma goo wadde jamma goo o ko darɗe 10 juulete hen kala darde ko ɗum waɗete hen ko mbatta hen mbiya fatiha lawol gotol inna anzalnahu laabi ɗiɗi qul ya ayyuhal kafiruna lawol gotol qul huwallahu ahad laabi ɗiɗi ɗum ɗo woni jamma gadiɗo wonande onon yiɓe hande ɓe wadde onon ko hande woni jamma mon gadiɗo wadde jamma gadiɗo ko darɗe 10 mbaɗaton hen juula ɗiɗi calmina mbiya goo juula ɗiɗi calmina mbiya ɗiɗi juula ɗiɗi calmina mbiya tati juula ɗiɗi calmina mbiya nayyi juula ɗiɗi calmina mbiya joyi wadde a dañi calminali joyi kono ko ɗiɗi ɗiɗi laabi joyi wona 10 ɗum waɗi mbimami jamma goo ko darɗe 10 juulete hen kala darde ko ɗum waɗete hen holɗum darde fof mbatta hen ko fatiha lawol gotol inna anzalnahu laabi ɗiɗi qul ya ayyuhal kafiruna lawol gotol qul huwallahu ahad laabi ɗiɗi ɗo haaɗi ɗum ɗo batta e dar 10 he kala darde ko ɗum nannete hen saɗa wawi ɗum sa wawa noon juula darɗe ma 10 ɗe mbaɗa ko mbawɗa hen ko wona farilla noon ko sa waɗi tan keeɓa moƴƴere wonde hen nde kala hen jamma ene wodi ko somi hen e moƴƴere mbaɗande keɓade a forsaka noon ya wat aɗa yiɗi dañde mbaɗa keeɓa a yiɗa gacceɗa ndeeƴa mbasa yeddodirede hen ka jiɗɗo wadde wat ko woni hen e moƴƴere keeɓa a waɗani baɗɗo o heɓa wadde addira ko ha mbaɗa keeɓa wadde waɗe hen keeɓa kadi mofton ɗum e moftirɗe moɗon kala nde yonti taw oɗon jogui ɗum e moftirɗe moɗon waɗirte dani hen ko ha ɓalla on wadde ngal ɗo alluwal woni goo ɗimmal ngal nana yeeso ma janggo so ari ƴetta ɗimmal ngal ko an rewi hen an woni goo ɓeeto goni ɗiɗi kamɓe goni yeeso ma an sa waɗi oɗo jamma hande
jango ma yi alwal ɗimmal ngal yeeso ma wadde golla ɗimmal ngal tataɓal ngal wona yeeso mon wannoɓe ɗiɗi ɓe kamɓe jeeyi tataɓal ngal anne ngara ƴetta ɗimmal ma so nayi aroyi anne ngarna tataɓal ngal ni yarata ha yettoyo kamɓe tan keedi yeeso ma tawde a andi ko an jeeyi goo a andi kamɓe jeeyi ɗiɗi wadde a waɗi goo ma jango tawaɓe gayni ɗiɗi maɓɓe ƴetta koɓe gayni ko anne mbaɗa koɓe mbanno ko e ko ni hen yarata wadde an noon jiiɗo lewru ndu hande ko jango woni gooma ko jango mbiyata goo koye jamma he noon naafiri watte kadi koye jamma goo he anni o waɗate anni e ma aɗa faandi aɗa rewra Allah korka gila fuɗi ha wotode kala ko woni hen dewirɗe Allah aɗa faandi aɗa rewa hen Allah ni foti tan anniyade rewirde Allah lewru ndu ko yamiro Allah Allah yamirma ya gollu lewru ndu ha timma ngara mbaɗa yamirore nde so ngaltu noon ari falimama hen noon Allah ne andi Allah ko afu he go afutu Allah so ngantu falimama omo andi nganto taƴa so gasoyi joɓoya kasi ni foti so ngantu falimama hen taj so ngantu o gasoyi lewru ma yoɓa joom ngantu e ɓe ganda ɓe cellani ɓe ko hen jeeya ɗanniɓe ko hen jeeya rewɓe yiyoɓe ngantuɓe ko hen jeeya faami ɓeɗo so dañi ngantu tan ɓe pawtanama korka haɓe gayna ngantu o so gasoyino ɓe joɓoya so yoɓa noon naafil yoɓetake ko farlo joɓata wadde jamma hande wonande jiɗɗo naflude jamma o ɗo ha fajiri nde mbaɗɗa fo ene sella tuggi tan nde futuri yoni ɗon ha fajiri nde mbaɗɗa fo selli a andi saha mo welma wadde o on saha baɗata wadde jamma gadiɗo hande o ko darɗe 10 juulete hen kala darde ko ɗum waɗete hen holɗum darde fof mbatta hen ko fatiha lawol gotol inna anzalnahu laabi ɗiɗi qul ya ayyuhal kafiruna lawol gotol qul huwallahu ahad laabi ɗiɗi gasi ni foti a saggoyi hen noon a jiiɓima hen noon nodda en 00221 77 906 14 81 yayali wasabo nan ɗon waɗa hen namdal ma jaabeɗa ƴette ɗum mofte ɗum e nder moftirɗe moɗon ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah ayali ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam